Assalamu alaikum bandiraabe wonbe duudi baba adama de to gondon no gonirdon eno ngodiridon eno hol faddon so yimbe alla wadi jam so yimbe njuri ngari ndiyam eno wayo on futti ladde on futti ladde ko nanan mi ko in ardi jam ha boya What a bent pay ye, how were you? Why you saw why in a barman posoni? Bell Pajimal. To pardon you the Julie Coral, Sanger Indian, Pugam, Beldam, what to pardon? Bimidini. Quite a salmina. Salmishim? Chagal you to the Ali Julie Nella, Salal was Salam. Alhamdulillah. Eden Yagi Ali Al Rukwin. Him in the Luru Cork Kaido. Amin ya Allah. Sanger Indian non Biadani. En jafundiri en duwandiri padel ko cices adan ko kewar cices ala cices ko duye noddi duye eye adan di duye ene jayi no donnye parti gonga de dande li jor so satam kambe gadi kambe e won gure en der foot kambe gadi wiide dande li ñun e min jidi waddude mon hono pijirlo ji woni concert la gonga fijirlo ji di fof non ala ko sabi dum so wona development nan wadde fijirde so dañen honde nawto wuro moyen wadde dum e projet de development malla e ko wuro go sulli ko ko duye naabe e wonbe jaabe en der toro e belle kabe pudi dum ha yetta ma cilo nyen ha yetta ma e dam ga ngenaren dum non eden jettira dum Allah kambe bi julde kork hik ala do yano arti do wonno duyenabe ena badda concert de corps de cices woni foire dakar a partir de 21h no kono non dine adandi cide cienel fof ko mernade bogge tante bogge do jeyi ew bogge hakunde e bogge escal foko bogge tan e wadde bogge o non ko zénith bogge o woni zénith so yama zénith non yim fo hakila ak men pay ko paris la france c'est le 28 mai 28 mai gong inshallah wadde so Allah jabi eden jogi non wona beaucoup d'artistes invité en wadi en haymo ganda horema en jiya e la crème la classe artiste be burbe mawnudi en der leydi senegal wona ni hal pularen be kono e julfu be e wadbe ma ngar don do jeni do en min kalata ille de amen ha dum lo batto min jalta dum fournito aduno allo fofta wer da en e zenith le 28 mai inshallah rabbi 30 septembre dande liñu ko dum men jidi hono mawnide ton fonno wonde ko 35 Allah wadi ko Allah ayni en rini en yaabe be eden nyaago Allah yo Allah wadbe e rumende mudum amin ya Allah enen heddi ben kadi Allah sago ndokkondire rendez-vous le 28 mai toto zénith France on en parlera ni mais c'est qui kado hal labi kado hal kan jeya gili en jeje ernde Non, tu pardon, tu génies pardon, le 28 mai, mais si que l'on, qu'on voit le de France, qu'on voit le de France, qu'on voit l'année de France, mais le 28 ça vaut baba baï de mal. Ah, l'artiste planétaire, qu'on ne représente plus au monde. Mais il est à l'Afrique, voilà à nous, mais au monde entier. Mon daro, au saoulo, mon sou, dire gaulo, ben dipa, ben gama, ben benito, ben belti ka jari de ha bela bandra ben belto beto dum non rendez-vous le 28 mai ko ko zénith paris adandi tuba ko be no be non dirta en ala wona min non ah bi enen ken la voix de wakanda woni black panther kessi gilenden ha joni kam fo be jinno yide malla nande musique o do bada do film black panther est-ce que eden nawdu zénith Allah jabi kono non ko dor den sincère gasi woni ñami julde kor kork balla ha ngari kewal ko mi ñanti do non ma sur sek ko ñantu do ha ñantu di ha njodon no feewi mbadi parfum ha salo ula so min njodi may seno taw ure ki en taw min do sen do sen ko ha dum ena addan min softiende kadi min ba wadande won ko jiddon ko ma yewte ma jouer guitare ma yime ma amé ma naate haa e ndeer public o
min jew eske ah mi sikitan ungo woni ko njaram dum wite ko tufam ay cagandi yimbe njeri nyaami jawdu min wala gertodum wel eden baba man hokko mo tufam jamba go to cices dum mo rendez-vous nyande julde ta fork sey mi njuri ha jam go to cices Yeah.